يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bogodowile Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bogodowile musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗalirumede fere feeñayi windere fenjay batake bindaɗo nasande nogase jeegom colte hitande ujunaje nogase jeegom batake men fati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti jomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokali windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni papɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama yo kisal allah duumo e men ya rabbi ya rahman hande ko alhamisa nogase jeegom colte walla mbiyen février hitande ujunade nogase jeegom eɗen gone yewtere men tarih annabi nuhu eɗen jaade musidɗo men kiɗo men ɓineni men ceerno haali abdoullahi sy gorko mo sooringo alhamdulillah en jetti allah en juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam eɗen keɓa rituraji kewɗi ene safra ko heewi ene usta musallaji kewɗi ene fewnita ko heewi ɗum ɗo tan yoni jobdi ala ko ɓuuri welde men aduna so wona neɗɗo heeɗo haalande nde kalɗen sella hen yiita hen lawol daña hen cellal daña hen ɓuural ɗum tan yoni jobdi gasi alhamdulillah eɗen jaa ha ton to leydi Mauritanie eɗen jaa ha ton to Thialgo jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗali men tarihaji annabaɓe eɗen denda sunare e dendagal calgunaɓe kala e dendagal Mauritanie kala ɗum ko jaltugol aduna gandaɗo keptinaɗo mo laamu leydi Mauritanie heftini darde mum mo diwan Thialgu heftini darde mum gonnoɗo mesalal ne ñoota hakkude leƴƴi e nder diwano ɗo caɗele meeɗa wadde hakkude hoddiɓe safalɓe fulɓe e heddiɓe kala on woni baba Hassan Dialati walla mbiyen Kasum Sy jeltoɗo ɗum toon to Thialgu bammum sohna Fadimata Sy en neldi duwaw dendagal Thialgu kala welede Allah e makko taweteɗo hande to aljanna
ko noonne kadi ɓii ko biyete Abdoullahi Kasum Sy kañumne jaltuɗade ko ɓooyani weleede Allah mum tawete to aljanna calgunaɓe kala e diwan calgu e nde sunare ustare biyeteɗo Oumar Amadou Lam mo ganduɗa darde mum enen mantino nder leydi Mauritanie ha tenti kadi e calgu e diwan calgu kala en neldi duwaw dendagal calgunaɓe kala e dow inde sohna Farmata Tayni en woni Farmata Kasum Sy e Aminata Kasum Sy ene wonde kadi Farmata Sy nonne kadi Mokhtar Wagne e dendagal calgunaɓe kala yo Allah yurmoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe dendagal maɓe julɓe kala ya rabbal alamin. ceerno Khalid Abdoulaye Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama mi wi mbara fini alhamdulillah sa fini tan jaam fini bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane yewtere men tarikh annabaɓe assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Sy. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof kisal Allah e nden ko mum yowonema alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah gartirɗo en ɗo joni wawde jokkude jewte men ɗo gownoɗen wadde en calmini dendagal julɗo en gardini e ɗin calminali tedduɗe urɗe jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗo gurdam en calmini jinnaɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini o Dieynaba Abou Tafsir Mamadou kono en calmini ceerno men Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Baye en calmini kawmen ceerno Khalil kaw Ahmad Tidiane Sakho kaw Moustapha kono mi salmini guiƴam ceerno Abdallahi Khalilou Seydi Mbaye en calmini galle men baba Abou en ɗiɗo Abou Abdoullahi e Abou Bacca baba Alhassane Bacca en calminimo baba Idi en calminimo kono en calmini baba Ndiaye en calmini baba Djibi en calmini suddiɓe ɓe kala Diary Demba Acca Mamadou Kanniba Fati Abou Huli Tallel ɓe fof ko jinnaɓe men Kadja Bacca Hawa Salsalɓe Habi Acca Acca Gueye Oumou Nia Hawa Sy kamɓe pop en calminiɓe Binta Diaw Dieynaba Diawara kamɓe fof en calminiɓe Maymuna Baydi kamɓe fof en calminiɓe Mama Habi kamɓe fof en calminiɓe Fati Yayya kamɓe fof en calminiɓe alhamdulillah yo Allah yoɓon moƴƴere nane Oumou Niane Bintel Bokum Aminata Niane mawɗo men Pende Balal kamɓe fof en calminiɓe on jarama no fewi yo Allah yoɓano moƴƴere en calmini Younous Saw moƴƴo jiɗɗo en moƴƴo Karay Sira jaƴƴo muñƴo omo tawe to 18e Paris ɗo kanko heewi wiide ceerno Khalidou a tampimoɗo andi ɗe balɗe arɗo galle ɗo ene yeewi ala probléme gona ɗo poftoɗa taw hay hunde haljintama sa foftima ha ɓandu arti seeɗa jaaha jokka kadi jawluji ma e voyage uji ma mi ara mi jooɗo ɗon ala ko ngakki foof ne ara ko gorko moƴƴo jaƴƴo newiɗo Seydi Saw mi salminima mi salmini Mamadou Saw mi salmini Diop mi salmini kadi bandiraɗo debbo Hawa Dieng mi salminimo no fewi yo Allah reen on suura on hokkan sagoji moɗon Seydi Sar ɗum noon mi wasa junnade ha ɓurta mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sar
alhamdulillah ceerno haali abdoullahi sy moƴƴere ne weeli foftinde jiyaɗo allah ne moƴƴi yewnude jiyaɗo allah ne moƴƴi teddinde daraniɗo allah ne moƴƴi daraniɓe allah ɓe ɓe goni koye pele annabaɓe no wiiri annabi men sallllahu alayhi wa sallam anduɓe leñolam lomti annabaɓe ɗum noon teddindeɓe ko teddinde annabaɓe nde tawno ko kamɓe darani allah e leydi ndi wona malikaji goni e leydi he wona jinneji wona seni ko yimɓe tigui allah kadi suuɓi ko yimɓe neeli e yimɓe wi gone fedde timmude darɗe nodde yimɓe faaɗe am ɗen noon soɓe darima daranadeɓe ko dewal allah alhamdulillah o jarama yo allah yo moƴƴere en calmini amara camara amara ɗo wawi wonde kala ceerno haalidou eɗen jaa ha to cuuɗi meɗen barkewi eɗen calmina joom wuuro barkewi ko jaalal manggal neɗɗo moƴƴo baɗɗo hunde e nder afrique hunde tabinde e nder leydi men sénégal puɗɗuɗo gueɗe mantiniɗe kono kadi ñawduɗo caɗele ndiyam caɗele kuura caɗele heege caɗele ñabbuji e nder afrique hakkude leyɗele afrique kame banque mondial de développement ko gorko pullo kaalo pular kanko wi onon haalaɓe son jeehi jettine yimɓeɓe yoɓe keddoye ndimagu mabɓe e neɗɗagal mabɓe o wi sa rutti bottari ma joƴƴini a dañani ñamoɓe a tikkat kono sa woni états unis de amérique a huccite tubak ayi mi addi bottaram mi dañani ñamoɓe mi weltaki wiyama an kay weltu heddi waɗi nder frigo janggo ñaama alhamdulillah rabbil alamin a jarama seydi dia yo allah yooɓe moƴƴere on woni Mamadou Dia ɓuuɗandirede gañaɗo Bouba Abdoul joom wuuro barkewi min calmini galle ma kala min calmini ɓesgu ma kala min calmini barkewinaɓe pop e dow indema teddunde yo allah reene yo allah duuse yo allah ayne ya rabbal alamina hoto gaño dañin sagoum e maɗa ceerno haali abdoullahi sy gonɗen koye annabi nuhu gonɗen koye iwaju nde fanditi warde annabi Moussa kame kono mum rondi kaƴal mangal allah neli huduhudu waɗi hen wuddere bone makko arte makko wontanimo ɗaccal buduk badak annabi Moussa soyni faye makko bisimillah ceerno Khalid assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo kisal Allah e nden kam won e ma en jetti Allah gartirɗo en ɗo joni wawde jokkude jewte men taw ko jewte gurdameje annabaɓe men taw eɗen goni e gurdam annabi Nuhu alayhi salam a jarama seydi Sarr ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen mbiɗen ko iwaju ranganino annabi Moussa en yidde wardeɓe kañum e konu mum saaha nde ɓe goni e wemre nde ɓe gonno duuɓi 4 nde e hoddiro Allah e bawɗe muɗum Allah neli hudhudu fodde no mbiɗen hankini asi ndeɗo hayre taw Allah ne luɓi on hudhudu hoggo jamdi on asi hayre ha hayre naati e hoore oɗo gorko biyeteɗo iwaju omo wadda e ɗum o wawa yaltude hayre yani koye lawol o woni annabi Moussa soyni momo ko ɗon tan annabi Moussa rangani toon darde annabi Moussa ko ziraji 10 omo jogui lowsol makko ko ziraji 10 kanko e lowsol ngol poti to banggue toweki caggal ɗum annabi Moussa ari tawimo ɗon faami golle makko ɗe o yinno foof annabi Moussa felliti jokkidde mo annabi Moussa ƴetti sawru mum yiɗi fiide mo kono sawru
annabi Musa jogi ndu yettota ko hay korle oɗo gorko la ilaha illallah ndu yettota ko hay korle makko Allah e makko towde eske kono annabi Musa jiimi tan e korle he ene fiya e koyɗe he ene fiya tan haw saami e leydi nde o saami e leydi kisa ko ɗon o maayi kono taw o dañi duuɓi ujunnaje 4 e duuɓi 100 kanko oɗo iwaju ko juɗɗo gurdam no feewi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Haali Abdoulaye Sy o juutani gurdam mere neɗɗo saɗa ñaago Allah yo Allah wurnu en ko heewi ya taw ka dewowo Allah ya taw ka moƴƴo ya taw ka pewɗo gurdam juɗɗam yo wonde cellal wonda e dañal wonda e dewal Allah wonda e daranade Allah so ɗum alda hen sa wuuri gurdam juɗɗam a wurni mere hono iwaju ni iwaju boni mum arte mum ɗon jangginen ko heewi yahoɓe enen dabroya yahoɓe enen ɗisoya yahoɓe enen gasoya yahoɓe enen nokkoya yahoɓe enen cuuɗo enen bonna enen dabra ene kada kuɓeje gasde ene kada yimɓe dañje ene kada yimɓe dañje palsuji moƴƴi ene ñawna yimɓe bone ma artade ma tan ko jengi ko kala iwaju wuuri duuɓi ujunnaje 4 temedde 5 e nder hojom goto boni mum arte mum hayre wonti cakka mum wontani ɗum ɗaccal buduk badak moɗata wokkittako ɗum noon bandam an joguiɗo ɓernde bonde ha sidagal mo yiɗana hay goto moƴƴere nde pinɗa kala jiɗɗa ko yimɓe taayi woto neɗɗo dañ rento bone ma artade ma Allah jaɓata ɗum kala ko mbaɗɗa artade ma tan neɗɗo yo rento en calmini sohna Aissata Dia walla men Aissa Dia borom mbayi Babacara Couture tawde to marché Grand Yoff min nawtuma to Barkewi sohna Maymouna Dia to Barkewi Diye Saydou Sy to leydi France ha toon to Barkewi Jariyata Abdoulaye Seck hakkunde France et États-Unis de Amérique min nawtuma to Barkewi sohna Hawwa Sall ane miñi en e mawne en e dendagal wonande Waali Jantan naɓe kala sohna Diye Saydou Sy min nawtuma ha to Waali Jantan sohna Jariyata Abdoulaye Seck min nawtuma to Waali Jantan sohna Hawwa Sall ane mawne ene miñen e dendagal walinaɓe pop en calmini en juurima sohna Saratu Ba yo Allah reeno noon foof ceerno Haali Abdoulaye Sy iwaju gayniri ndani ɗo annabi Moussa ɗo en garte annabi Nuhu ene wonde iwaju holko ɓe mbaddi a jarama Seydi Sarr yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ɗo musidɗo men giɗo men Abbas Niang to Hunare to giɗo men no feewi musidɗo men ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko e yidde makko a jarama en beltima no feewi kanko oɗo biyeteɗo iwaju elle hankadini ko ɗo o haali kono nokku goto no woodi nokku o ene waɗi cangol mawgol cangol ngol ene waɗi pom ay pom o wiyama ko aɗa andi birɗe ƴiye gonoje e birɗe ɗe pom o wiyama ko ƴiye birɗe makko waɗira pom o Allah e makko mawnude ko ƴiye birɗe makko fewnira on ɗon pom aɗa andi so fewnama ha yettima nokku ko jamɗe fonno addede waɗe hen kanko ko ƴiye birɗe makko adda waɗa e on ɗon pom Allah e makko mawnude en saaha ni so neɗɗo nani wona gueɗe si wiyan ko ɗum ɗo wawa wonde taw Allah ne andi ko ɓuuri ɗum ne woodi neɗɗo sertata e hawede nde wan noon neɗɗo ganduɗa tan koto koɗɗa ɗo hay hande e zamanu men wonto jahata wonko jiyata ha wete taw a meeɗa miijade ɗum ɗo ene wawi wonde e aduna saka noon adunaji ɓennuɗi ɗi aduna foof ɓennuɗo o jiida e aduna garɗo joni
sifa e geɗe hay yimɓe ɓe jiida enen konɗo yimbon eɗen pamɗi yimɓe ɓennunoɓe ko mawɓe alhamdulillah. Oɗo gorko ko gorko mawɗo Seydi Sar. Joni noon en garti e annabi Nuhu nden Allah wahyima annabi Nuhu yo yaato oɗo gorko mo kalanno ɗen joni yo on arlo rondonomo ɗeɗo leɗɗe o nawa ɗum to yiɗi nawdeɗe to kanko annabi Nuhu. joni noon to annabi Nuhu fewnata laana ɗo ene ɓadi leydi Bagdad. joni noon leɗɗe ɗe goni ko to wiyete Kufata. joni noon ko oɗo gorko jogori rondade ɗeɗo leɗɗe o adda ɗumen. Seydi Sar kongol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Haali Abdoulaye Sy aɗa andi jeddi natti dañde sens e nder aduna tuma ɗo kaleten ɗo aduna o kala nande ɗum aduna o kala heɗoɗo ɗum aduna o kala weltotoɗo ɗum kala ko haala e aduna tawata kene woodi ayno o iwaji mawniri ni ne jogui kadi yimɓon pamɗukon ha ganduɗa poti ko ni. alhamdulillah mbo jogui sehlam gonmi e landiri hewɓe meeɗi yiidudemi e makko amin jogui vidéo goto amin gone cangol goto e ladde Akanda ladde Gabo Akanda ndiyam mboɗo jaam coy ene doga ɗon mi haali lamɓe hewɓe garin ɗon koko reena ene wonde musidɗam ngol e Gérald ɓe meeɗi nawdemi to pygmeji nde min jettiri pygmeji ɗi sannata cuuɗi mabɓe a leloto ko reedu jarata Allah cuuron kon famɗude e demal ngal famɗude a surta hoore a leloto lelna hoore nde lelɗa gona yaadu gowrondi ha nata nder sa naati nder na jotta ko a lelorto tan min mi dañje ɗum pygmeji memi kam memi hooram gone ƴewno mbami holto giwmi ɗum noon firti ko neɗɗo ala ko yeddini so tawi wiyama ne woodi tawata kene woodi ceerno alhamdulillah. Aissa Dia borom mbay Babacar Couture marché Grand Yoff ko debbo ñootowo dariɗo gendiyanke sohna Maymuna Dia to Barkewi diye Saydou Sy min nawtuma toon to Waali Jantan tawite to leydi France moƴƴuɓe no fewi Jeerata Abdoulaye Seck hakkude États-Unis d'Amérique e France min calmini ɗo jeer wotoɗa e lacciri ndi ko ñamata ñebbe ko min beltanimama no fiyani nene min calmini min juurima calmini Saratou Ba ballidiɗomo ñamde ñebbe sohna Hawwa Sall ha toon to Waali Jantan calmini dendagal bandiraɓe foof Aïcha Amadou Dia to Mbour e Amadou Dia ha toon to États-Unis Amérique fof ko ñamoɓe ñebbe min calmini min juurima. ceerno Haali Abdoulaye Sy nde annabi Nuhu yetti iwaju ko annabi Nuhu haalde makko kanko iwaju. A jarama Seydi Sar elle mbiɗa joni noon nde iwaju annabi Nuhu nde yettimo holko haaldi e makko e holko iwaju jabti annabi Nuhu elle ko noon mbiɗa iwaju nde annabi Nuhu yetti tan wimo mboɗo yiɗi nawana kam ɗeɗo leɗɗe wiyanimo Allah wi o ala o kay wiyatake Allah wi o ñaaguimo tan jimmi ko nawanami ɗeɗo leɗɗe joni noon ha heddo iwaju wiya mi jaaɓi walla ala ma joɓami walla ma mbaɗa ni kono kanko nde o yetti tan o haali hujja makko kanko annabi Nuhu nde o haalni ɗum iwaju heɓɓiti wi ala la ahmilu dhalika lak hatta tashba'ni min alkhubs mi rondonta koma ɗeɗo leɗɗe ha dokka kam mburu mi ñaama taw mbeɗa haara alay sago kebbina redam ndu mburu mi haara ñammina kam mburu hami haara ni o wi annabi Nuhu kanko oɗo gorko. Annabi Nuhu ene jogino mburu fodde palaton taton tokoson ene mbaɗi mburu taw mburu o ko mburu gawri
joni noon o wi nda mburu neni o hokki ɗum iwaju o wi nda mburu tan jiɗɗa nda mburu neni o daari Nuhu kanko oɗo gorko Seydi Sarr nde Nuhu hokkimo mburu o daari Nuhu tan o wayno naƴƴo ni o wi min ayi ndeɗo hayre mawde nde coynotoɗa Nuhu wimo eyi o wi ndeɗo so wattama mburu wawa harnude aɗa hokkami kalɗo mburu yat aɗa yiɗi rondanede ɗeɗo leɗɗe no mbawi ɓuttidde e mawnude e towde e judde ni so neɗɗo liggima ɗum ɗo kay so ñamani ma yat saɗa yiɗi mi liggonoma ɗum a hebbinat reedam ndu mburu so a hebbinani reedam ndu mburu mi wawa rondanadema ɗum ɗo sibi dondotoɗo ɗum ɗo koma haara joni noon kanko annabi Nuhu hebbiti wimo joni basi ala joni jagguɗo tan saɗa ñama wi bismillahir rahmanir rahim saɗa ñama wi noon ala o wi kanko o haalta ɗum annabi Nuhu wimo joni jaggu min mami wi noon o jaggi mburu o annabi Nuhu wi noon gasina wimo joni ñam o ñaami nde o ñaami gasi tan ɗon e ɗon kadi hono majjum kadi e hoddiro Allah ari o ñaami hono majjum kadi ari o ñaami tan reedu ndu heewi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle wallahi ceerno Khalidou sinno wonano kala ko weeɓirma pamɗina ɗum kala ko weeɓirma jawoɗa ɗum kala ko weeɓirma belsindoɗa ɗum kala ko weeɓirma jeeboɗa ɗum neɗɗo yi tan ko satti ɗum tawi gurdam mum satti kono wallahi so wonano neɗɗo yiɗi ko satti gurdam mum satti bisimillahi rahmani rahim o mo Nuhu wimo yo wi walla Nuhu wi o ngappi mburu artiɗo wonno o ngappi mburu artiɗo wonno haaridu heewi enenne de ma toggo barme ma tan mbiya bisimillahi rahmani rahim barme heewa tew so wonano ɓerɗe men ɗe saabu bisimillahi rahmani rahim lelna garima kirsa wiyani bisimillahi ndi jiibi surtout ko oɗo ordonnance ko mawɗo en mbattani haqqillaji men tan kono Allah rokku men wattude haqqillaji wonande ngaalu ngo Allah rokki men e nder l'islam oɗo e nder qur'ana o e nder inde Allah nde bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɗo en moƴƴi yañi yeeso Allah jaaɓi ceerno Khalid Abdoulaye Sy ceerno Alhassane Ndiaye to États-Unis d'Amérique jiyade to ndulmaji funeɓe mo salminma no feewi nelal ko bakkol sa yettinana wakkila mo salminma omo duwonoma omo weltanima omo horsinma omo yinma ko ɗon calminɗen joom wuuro ndulmaji funeɓe ceerno Ibrahima Thioyde mbimo Seydi Ly en calmini sokhna Aissata Ly en calmini galle ceerno Sada Boudou en calmini khalifa galle o en mbiɓe Seydi Sall en calmini dendagal ndulmaji funenaɓe kala to mbawi wonde windere nde yo Allah reen yo Allah suuron yo Allah hisnon yo Allah ɓamtu foyre nde yo Allah ɓamtu koyde wuuro ngo bi jahi nabil wara sallah sallam ceerno Khalid Abdoulaye Sy eskey bisimillahi rahmani rahim o ñaami reedu heewi gam barki bisimillahi rahmani rahim o felliti nawande annabi Nuhu holko annabi Nuhu waɗi ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini tarabnaɓe ceerno Mahamadou Ba ceerno Mahamadou Kane taweteɗo hande to Sénégal en calmini Ifra Sall Alassane Ndiaye a jarama Seydi Sarr mi weltanimama no feewi yo joni noon o ñaami reedu heewi o felliti nawande annabi Nuhu leɗɗe ɗe o hoddira Allah reedu heewi o wawa ɓeydude haydara o rondi leɗɗe ɗe o yittiɗe to ɓe goni to o addiɓe to annabi Nuhu imminoga joni noon leɗɗe ɗe annabi Nuhu sikkanno ko laabi jonɗi laabi kewɗi o addata leɗɗe ɗe o rusatɗe laabi jonɗi
kono ko laawol gotol o roodi leɗɗe ɗe o addani annabi nuhu o addi leɗɗe ɗe haw yettini o yehi haaju makko annabi nuhu noddi ɗon Allah joni noon ya rabbi wa kayfa asna'u hadhihi safina holno pewniranmi kaɗo laana joomam o noddi Allah kanko annabi nuhu o namdi holno fewnirta ɗeɗo leɗɗe ɗon tan fa afa allahu taala ila jibril Allah noddi jibrilu haalni jibrilu an yuallimahu kayfa yasna'u safina Allah noddi jibril Allah haaldi e jibril o wi yaato annabam annabi nuhu ngandinamo holno fewnirta laana makko ka yako min haalanma ɗum annabi nuhu namdima Allah Allah noddi jibrilu haalni ɗum jibrilu ari janginde annabi nuhu holno fewnirta laana joni noon annabi nuhu jibrilu hollimo no sehirta alluje mawɗe ɗe ɗe ganduɗa ko kanje keɓoto laana ka so saraji to o janginimo holno takkodirta leggal fof e leggal kala leggal pawodirogal e leggal holno waɗirta o janginimo hol jamɗe ɗe holto kennirte holno waɗirte o janginimo pontoje ɗe holno peŋirte hen taw ko pontoje leɗɗe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle jibril woni architecte makko Allah mo jangini ɓuri neɗɗo mo jangini jibril mo jangini ɓuri neɗɗo mo jangini jibril woni architecte bawɗo fewnandemo ka laana janginamo ko ngarɗugol dey alhamdulillah yettude Allah pine noon goppe gonɗimo ndi nen Mariam aɗan tan doyo hay juuli tisbara juulata woppu ɗum goppe gongde nde alhamdulillah wonduɓe musalla yo Allah selin musallaji ɗi amin dusirmon ɗe jewte ko estirsuji ɓoɗi guitton estirsuji mon beddoɗon ladde nangone Allah subhanahu wa taala Allah kañum tan woni comprimé ɓurɗo mawde comprimé ji stress nde tawno sa jeggi gueɗe ma kala fayima ko gasi ala wayima haydara goɗɗum ɗon calminten neni men nene Jariyata Sada Diop hatan dulmaji dembe ɗo esam nenam min calmini boodinaɓe kala e dow indema Aminata Diop Keynam ha ton to Mbour min calminima min calmini gallo salmini Sadio Sarr e dendagal bandiraɓe en ɗamɗam kala kono kadi en calmini Roqiyatu Balde kame joom galle mum ceerno Alhaji Ousmane Balde to Kolda rewintoɓe yewtinde no feewi alhamdulillah ceerno Khali Abdoulaye Sy annabi Nuhu nana seha laana mum Jibrilu ari tindindemo hol modèle mo ƴetti ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama laawol gongol e weltanimama en calminiɗo en dendagal dundunaɓe hay goto en goppani a jarama no feewi kanko annabi Nuhu o mona seha laana ka taw koye gardogol Jibrilu ene hollamo alayhi salatu wassalam omo fewna kaɗo laana o waɗi laana ka ne waɗi hoore o waɗi laana ka ne waɗi laaci yeeso laana to o waɗi toon hoore nde way kono hoore Ɗawus ni noon o fewniri laana ka Ɗawus ko ndiwri kawnidi no feewi ndiwri mawdi o waɗi noon hoore nde no hoore Ɗawus ni to bange laaci to laaci laana to o waɗi toon no laaci ngori ni o waɗi toon no laaci ngori ni joni noon o waɗi hoggo ngo
to hoore to hoggo ngo ndiwri gotir ene wiye basi to bangi arab ndi ɗeɓi waade kono dutal ni kono wona dutal ko noon o waɗi ɗum laana ka o waɗani ɗum bibje e saraji he no fewniri ka ni ne yooɗi no feewi bibje ɗe mbayi kono bibje liwre ni ko noon o waɗiri laana ka o waɗani ɗum bibje ɗe sa yi sa renaki aɗa wawi wiide laana ka ko diwo taw ka diwata kono yeeso ngo sa hucciti hen tan a daari cikkata ko yeeso fondu kono fof noon woto to darata fondu nduɗo ala o mawnin ɗum ena mawni kono mbaadi ndi ko noon wayi joni noon o waɗi ko états uji tati o waɗi laana ka kanko annabi nuhu états uji tati o waɗi laana ka won konngol wi ala ko états uji jeeɗiɗi o waɗi laana ka joni noon laana ka toweeki mum holno foti laana ka njaajendi mum holno foti ɗum de konnguɗi kewɗi ngari hen kala konngol gotol ƴettuɗen tan eɗen mbawi yondinade hen kono konnguɗi kewɗi ngari hen ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nurdin gandal ngal laaɓi ceer Allah sifonta ko jiya ɗum yo waɗa hunde soofa nde tawno Allah ko joɗɗo Allah ne yiɗi ko yooɗi sadama ha galle ma waɗa ha yooɗa lora hen leɗɗe ha yooɗa pewna ha yooɗa moƴƴina ha yooɗa ŋarɗina ha yooɗa saabu sa tindima e kalana ka Jibril woni tindinde annabi Nuhu no waɗi tan yooɗi hoggo ngo mbiɗa ngo ko ndiwri ndi wonata koye sara ndiyam andi awa liɗɗi no feewi o suuɓi ko hakkude ndiyam e wuro ko laaci goriyal ndiyam to o sifi o walla o ƴetti hoggo ndi ndiwri nde tawno ko ɗo o ƴetti expérience beele ɓuura jogade gurdam moƴƴam alhamdulillah kala keɗe mbaɗa e yot yo few yo moƴƴu en calmini Abdoulaye Sow toon to Bakel Aminata Ngayda mo weltare ɓiɓɓe fulɓe Abdoul Aziz Guissé di Bulli Guissé mo weltare ɓiɓɓe fulɓe général Gaye ha toon to Italie mo weltare ɓiɓɓe fulɓe Oumar Diallo Espagne mo weltare ɓiɓɓe fulɓe dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe kala Mouhamadou Ba min nawtuma to Gurel Ndiaye min calmini sohna Hawwa joom suduma e ɓesguma e dendagal ɓundunkoɓe dendagal Gurel Ndiaye naɓe kala ha toon to France min calmini min juurima ceerno Haali Abdoulaye Sy konnguɗi kewɗi gaari juutede jaajede towendi kala holen ko ɓuuri jiccude to banggue juutendi makka e jaajendi makka e towendi makka ceerno Haalidou Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini ɗo Abou Thiam Baye Fall taweteɗe mala eɗen nawtamo ha to Wali Jantan inchallahu taala a jarama mbiɗa juutenki laana ka eɗen mbawi haalde hen gueɗe tati juutendi laana ka sa lelnika e leydi sa tuggi to ko tuggiɗo aɗa taaɓo noko juutiri ni fodde noko leliri e leydi ni goo gueɗel ɗimmel ngel ko toweki laana ka banggue dow gueɗel tarɓiwel ngel ko jaajendi laana ka sa naati nder noka yajiri ni taw wona banggue juutedi en kaali juutedi juutendi laana ka Seydi Sarr ko ujunere zira won noon tarihaji gadduɗi ɓuuri ɗon kono noon ko ujunere zira ne mawni juuteni ni no laana ka lelori e leydi he ni sa tuggi to ka
to hoore nde haaɗi to e to laasiki haaɗoyi to ko ujunere sira. So tawi noon ko jaajendi laanaka eyyi en kaali ko juuri ko yaaji ko temedde jeegom zira. ko laana so tawi ko ɓamtade laanaka tuggita ko jooɗi e leydi ɗo fayi dow toweeki laanaka no ka towri ni toweeki ki ko temedde tati zira. Toweeki ki ko temedde tati zira. Wadde en paami laanaka no foti njuutendi ujunere zira, njaajendi temedde jeegom zira. So tawi ko toweeki ko temedde tati zira. Joni noon ko ni o fewniri kaaɗo laana. Joni noon hol dumunna mo waɗi e pewnugol kaaɗo laana Seydi Sarr? Tuggi nde o tuggi fewnude laana ka haa nde o gasni no foti duuɓi o waɗi heen? O waɗi heen ko duuɓi 4 won konngol wi won konngol ɓurni ɗon duuɓi ɗi, kono enen taarih men ko ɗum rokki en. Won konngol wi o waɗi heen ko duuɓi 4 nde o fuɗɗi haa nde o gasni. Ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sahaa jokken golle. est ce que ceerno Haali Abdoulaye Sy ɗo kalten ka laana ɗo en ciftoraɗo Baba Sildu Mbodj kadi nde tawno o dogni laana ndiyam dondu ha fayenma banggue kiidiro ma e fallemma e tiiɗi hen ɗo awƴani o awƴi kadi dondu ha yaɓanma banggue daro en tiiɗi hen ɗo yillaki taw koye awƴal laana o dogni oto duuɓi 50 o meeɗa wadde accident o ɗannima France o liggi seeɗa o hayti ligganade tubak o yiiɗa wonde maccuɗo mum o rutti o yilli endo e nokkuji ɗi kala ha hebbini gandal ko ngaadi mawdi hoote joomum yo Allah ɓeydu yurmede mum e makko ya rabbal alamin. est ce que ceerno Haalidou hande yimɓe ne keñi jibina joni mawni joni ma e joni joni ni Abou Djiba wi Abou Djiba ni o wiyata jibina joni mawni joni ma e joni ɗum joni jiya sukaɓe atina ɓaɗa kaari koye TikTok wonno maayi kaari yontama maayi kaari dañi haalis joni joni maayi kaari dañi gandal joni joni maayi saabu dañƴo gandal joni fo yiɗi ko feeñde joni. Ceerno Cukalel daña joni peeña joni maya joni keɓa haalis joni peeña joni maya joni jiɗa yontede joni peeña joni maya joni. Neɗɗo yo suuɗo kono ñantoɗa no fiye TikTok aɗa gurwita yimɓe ne ƴirkinma joni wiye tiktokoso maayi ɗum tan nana toon. Tiktokoso o maayi tiktokoso bone yane makko tiktokoso goɗɗum yane makko saabu holɗum jibina joni mawni joni maaya joni. Ndaran annabi Nuhu duuɓi 50 ene saha laana mum ne yaari sees nelaɗo Allah sallam duuɓi 50 nelal arde mum fof ko wasde heñade ha wona miir ha timma nde tawno huno koye yitere neɗɗo ne boñi ceerno ko ñamata soos nanga ƴel tew ngola ñanga gertogal ngola jaggal lingu derguita fiya tew haari ɗum heewa taw ko tew ceerno ko huno ko ɗe guite ɗe sa renaki joni punda. Ceerno Haali Abdoulaye Sy en calmini ceerno Ibrahima Seydou Kane nawtema to Lugu Sayba gorgol e dow indema en calmini Lugu Sayba naaɓe kala. Ceerno Ɗaha Kane ha toon to Kongo min nawtoma to Lugu Sayba. Ceerno Ahmad Dat ha toon to Ñaabina min calmini galle o e almudagal ngal kala. Ceerno Idi Sall min nawtoma to Kuña Kaari joom jardin baɗɗo fayida. Ceerno Haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu fewni laana ka won konngol wi ko duuɓi 50 won konngol wi ɓuri ɗon won konngol wi yettaki ɗon nde o fewni o gayni yimɓe makko ɓe holko mbatti waddude e makko ceerno Haali Abdoulaye Sy. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini dendagal taweteɗo to Lo Havre to ceerno Samba Gange galle mum ceerno Baya galle mum bandam debbo Sira Gakou
en calmini mawɗo meɗen moƴƴo hono Soda Konté e galle o fa. A jarama Seydi Sarr. Ko so Allah yanti e hunde tan hawnoto e woddiro Allah e bawɗe mum laanaka o fewnika koye ɗiɗo duuɓi ɗi kalɗen kono e nder ko fewnata laanaka ko nde o fuɗɗi fewnude laanaka yimɓe ɓe o noddanno e laawol Allah ɓe ene ngara ine jalkitam ɓe ngadi fof ko nde ɓe mbirti ɗon ɓe mbimo injam Nuhu an koye ɗum ne hawni koy mata joni a woppi annabagal ma ngal yo paatuɗa joni koye seede laaɗe kadi ande kam a tampi a ronki annabagal ma ngal yo marsu joni kadi kuccuɗa ko e laaɗe a wonti cehowo laaɗe eyyi amin ganduno ɗo paatuɗa so ɓo yinima ƴeew goɗɗum garaɗo joni tan mbiya e min komi nelaɗo ko Allah nelimi watti noon so tawi yeehi ha jamma ɓe gadda jeeyge ɓe jiiɗa duppude leɗɗe laanaka no laanaka fewnira ni kamɓe yimɓe ɓe ɓe gadda jeeyge ɓe mbaɗa hen ɓe jiiɗa duppude laanaka kono so ɓe mbaɗi hen jeeyge ge wayata e laana he ko hono ɓe mbaɗi hen ko ndiyam ni duppata laanaka hay dara waylata e laana he hay seeɗa wayata kono ko an addi ndiyam tan juppuɗa e laana he joni noon ɓe mbaɗi ɓe mbi ɗum ɗo ko bilew oɗo nde ko bilejo mawɗo ɓe batti wiidemo kadi bilejo sabi ɓe mbaɗi hen jeeyge haɓe tampi ɓe donki caggal ɗum ɓe batti jahowo dow wuuro fof wonno nden duusuji ngala ko ladde yehete ara ngabba e dow laana he yaha toon dow wuuro kono fof de so Nuhu ari yiyata goppe ɗe e on saaha noon somi birtumomo ɓe batti jalkiddemo hankkadina ha ngama ko ɗo battiniɗa Nuhu heeɓi to wiya in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun iza najawna wa ghariqtum mboɗa andi ko ɗo kanne tan haala ka yewtere nde hande Allah hokken hawrude e janggo so Allah jaaɓi kadi jotten yewtere inchallahu taala Allahu lamɗo jaaɓi Seydi Sarr mi salminima mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo Allah hebbinema jaam yo Allah hebbinema kisal yo Allah hebbinema ndenka an e ɓesgu ma foof jinnaɓe ma alhamdulillah to jaltuɗa e ko yalti e ma foof yo Allah reen yo Allah suur yo Allah addu sago yo Allah ɓamti ha ɓuura ko ɓamtiɗa ko ɓamtade haade tan ko e darade e yamirore Allah darade e janginde yimɓe darade e hirjinde yimɓe darade e yiɗande yimɓe ɗon tan ɗo ɓamtade haade ñaguete Allah tan yo Allah ɓeydu kono wona yo Allah addu ayi kay so neɗɗo ala kowoni haaju mum sowona wallodirde e julɓe e diine mumen wallodirde e julɓe e gurdam mumen ɗum ɓamtade ko ɗon haaɗi yo Allah selline yo Allah sembine yo Allah hokke sago ma e yidde ma yo Allah moƴƴan julɓe foof kala julɗo ɗo woni aduna he yo Allah moƴƴan ɗum en ñaguima Allah kala joguiɗo caɗele e gondigu ngu wonda yo Allah ittuɗen caɗele yo Allah addu kawral e galleji ɗi yo Allah addu kawral e galleji ɗi yo Allah addu kawral e galleji ɗi yo Allah wat barke e dewle he yo Allah addu kawral e dewle he yo Allah wat barke e dewle he yo Allah addu kawral e dewle he yo Allah wat paamotiral e dewle he yo Allah ustu fitinaji ɗi e galleji ɗi yo Allah ustu fitinaji ɗi e galleji ɗi yo Allah ñoƴƴen en ɓerɗe men ɗe
hay sinno hunde foti mettinde en mbasen mettinde wallahi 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 yo Allah ñoƴƴana en ɓerɗe ɗe amina ya rabbal yo Allah ustanen mette amina ya rabbal alamin yo Allah hebbina men belemma amina ya rabb yo Allah haanno en e gallol l'islam amina yo ya Allah yaltinen e gallol l'islam amina ya oɗon jarlo oɗon jaafo haqqi ala yo ima Allah hokken hawde e janngo inchallahu taala ɗum noon seydi sar jarama mi salminima mi woppuma ha janngo so hawre welede Allah inchallahu taala jokken annabi nuhu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sabu berdomine ya fama adama ile kinyano danda mano sabu berdomine danda mayusufo ewe ndonano Yunus ndemodino berdomine danda mayusufo ewe ndonano Yunus ndemodano ko burdomine dogna ma Musa Khalilu werla eje daliriko sabu burdomine dogna ma Musa Khalilu werla eje daliriko sabu burdomine otolim tuga sarta kala fomoroko wallahi ceerno Ousmane Ly wotolimtu gasata noon mawni men haajiya sar heewide wotolimtu gasata wallahi ɓuri annabi sallallahu alaihi wasallam gasata ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere o du'aw en mbi amina ya rabbi galleji ɗi ɓerɗe ɗe dewle ɗe ɓesguji ɗi koɗo caɗele fof goɗi heewi joguiɗo gurdam mum jogui caɗele ɓesgu mum ɓesgu ma so yeehi joftata ɓesgu ma so yeehi ñaltata jibina ɓiɓɓe ɓe gontanma caɗele hande heewi jinnaɓe jooɗiɓe nana jooɗine gande ɓiɓɓe mumen yo Allah fewnu ɓiɓɓe ceam yo Allah fewnu ɓiɓɓe de heewi hande ɗo ɓiɗɗo wonti doccotal bongal e reedu jinnaɗo mum heewiɗo ɓiɗɗo hande wonti doccotal bongal ene huɓɓa ene lawña e reedu yummum walla reedu bamum yo Allah ñif ɗum ya rabbi ya rahman yo Allah ñif fitinaji gonɗe e galleji ɗi no mbiruɗani ceerno Khalidou surtout galleji ɗi konngol gotol nanguire ko boni hay goto susa haalde nde galleji e kala konngol ngol kalɗa arta e ma wiya ko kaari kaldata walla kaari mbiɗa hay goto susa haalde a moɗo hunde ko ma tan aɗa mayide e mette ma yo Allah ittu ɗum ha laaɓa e galleji ɗi Allah lawƴa galleji ɗi ha laaɓa lawƴa ɓerɗe yerwo galleji ɗi ha laaɓa ha gartiri iguiwiji moƴƴi so waɗa ɗum nden kala ko duwiɗen ko zéro de wontata yo Allah reen faabo hisna alhamdulillah ɗo min kadata e moon ha janggo so haji Allah rahmanu ko guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sall gorko mon dulmaji yewtideno e guiɗe mum sehil mum ceerno Haali Abdoullahi Sy mo soringo dande welnde nde ne duusa men ñamowo ñebbe o ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga Boseya to karallagal to ko gorko bawaɗo o Saydou Abouba mo lugsayɓe gorgol hewɓe ne wi holyo Saydou Abouba ko miñum Raali Abouba o jogui jayde men Weltare TV so jeehi toon kala ko daɗi tarihaji annabaɓe so jeehi to YouTube on tappi Weltare TV ma on keɓ ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo winde jottoɗe ngoodani bakan kala kala juulen mo sabum woodi winde jettode ngoodani
kotak do kala kala julen mazabama wadinle hulfamo jidada Allah izama ganya monganyeda Wabba hulfamo jidada Allah izama ganya monganyeda Wassalam hulfamo jidada